الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم bandiraɓe julɓe, min gari hannde kadi oɗo ñalawma e yewtide moɗon jewte lislamu garanen ɗo henne e yeeso ceerno men jinnaɗo men ceerno men Ceerno Tidiane Alpha ɗo noon e galle meɗen Modorno. hannde noon ko ñalawma alkamisa lewru hoddayru ene yaara e balɗe 26 eyyi hannde ñalawma alkamisa. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. caggal ne ceerno Mamadou Diallo no wiiri en ni yewtere men yewtere islam joddade ceerno men khalifa men jinnaɗo men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley eɗen duwonomo kadi yo Allah junnu gurdam. en calmini dendagal jinnaɓe e seeremɓe sirifaɓe e dendagal moƴƴuɓe almuɓe to mbawi wonde foof e dente men WhatsApp eɓe keɗo yewtere men yewtere islam. ɓe maɓe gabba haqqe noon koye amen woni wona e ceerno woni ɗum noon kala noddiyankoɓe e namdiyankoɓe foof hannde Allah hoddiri kadi eɗen jodde ceerno men wadde yewtere men inchallah. eɗen duwonomo kadi yo rontin ɓesgu makko inchallah. tawtoraɓe yewtere nde ko musidɗo mon Issa Yunus Ndongo jaydanke mon e Lengo Thiam e ceerno Mamoudou Diallo jeyaɗo to Wocci e ceerno Ousmane Kane e ceerno Baba Cheikh jeyaɗo to Hoore Fonde e ɓi ceerno Baba Seydi jeyaɗo to Hoore Fonde e ɓi ceerno men Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siri ɓiyete Tamim tawa jangganta hen koto fondu ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Kane. ɗum noon en calmini dendagal hettiyankoɓe haaliyankoɓe yettiyankoɓe eɗen ñaago Allah kadi yo Allah junnu gurdam ceerno dental men kadi yo Allah ɓoynu ɗum inchallah. eyi waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. e wiide alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ha heewi ko Allah waɗani en moƴƴireji guila nduɗo lewru ɓenno rawane faade ɗo jooɗon nde alhamdulillahi rabbil alamin ala ko goytoɗen e rafiji ala ko goytoɗen e basal ala ko goytoɗen e caɗele sowona eɗen e jaam eɗen totta waktuji meɗen no jiɗɗirɗen jamma e ñalawma so kiiɗo yo Allah ñimnanen ɗum yataw ko ɓamɗen rewde Allah ko fof ko ɓammi rewede Allah ko fof e nduɗo lewru kala ko ɓammi hen rewno kala ko ɓamno hen rewede Allah yo Allah wattu hen e jabanaɓe ɓe ɗo kadi hannde artamo wuuri yo Allah hokku en kadi ko ɓuri ko hokki en kadi e nduɗo lewru ko ɓuri ɗo ko ɓe calmini ɗon ɓe mi salmitima ɓen goto hen foof mi salmitima onon koye moɗon mi salmitanimama on dendagal julɗo foof yo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. inde Allah nde puɗɗorɗade a fatiha lima ughliqa li walla fatiha o mew simore nde mere tan simore nde mere oɗum mbiya qur'ana ko Allah wi ko Allah haali oɗum dippatana oɗi garta oɗo jaaha ko kalɗon fof mbiyon ko Allah wi mbiyon kadi ko qur'ana wi qur'ana ko pecce tati ko Allah wi taw koyemi haali e ko o haali taw o wiyani e ko o wi taw wona konko haali fof nan ɗo jeesa moɗon ɗo alfatiha to mo puɗɗoriɗa o on jippima laabi ɗiɗi jippima Madina jippima Makka caggal iqra bismi rabbika alladi khalaq rewi hen ko nun wal qalam rewi hen ko ya ayyuhal muzammil rewi hen ko ya ayyuhal mudassir rewi hen al-fatiha rewi hen tabbat yada rewi hen abasa li kulli imrin minkum feere moɗum boni alhamdulillahi rabbil alamin. so tawi a watti haqqille maɗa an janngowo walla an tafsirowo walla an jiɗɗo famde qur'anul karim o ɓuluuji tati daggodirɗi fof simmoto hen fof wiyatan ko ɓul fatiha ne wiya ɓul qul huwa allahu qul a'udhu bi rabbil falaqi qul a'udhu bi rabbin nasi qul alhamdulillah rabbil alamin
sa anda kanko woni arrahmanir rahim maliki yawmiddin mbele neɗɗo ɗanki o so tawi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ko Allah wini ala wona namdi mi namdi iyyaka na'budu wona la sallam bi'ano qul huwallahu ko toon iwroy toon wona pokalam ga dow bismillahir rahmanir rahim an annabi sallam sobi nandi bama joomen wayi huwallahu qul wiɓe huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad wiwaɓe noon ilmu nahwi eɓe jangga nahwu so tawi ɓe ngari inde Allah billahi walla allaha bi anna allaha ɓe mbiya muta'alliqun bi kaza mansubun ila kaza Allah wi lam yalid walam yulad walam onon mbiyat mansubun koto Allah askirin tagadi ceerno Mamadou kabaru mon soɓe namdimama an soɓe namdimama an annabi sallallahu alaihi wasallam kaldemo huwallahu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ko hemma ko musiba o e mette ɗe wi a'udhu bi rabbil falaq joomi goto min sharri ma khalaq ben neɗɗo kala ko heɓi ɗum ko hoddiru kono hattama koye moolade walla ko Allah wi a'udhu Allah ne moolo ko nelaɗo wi kono ko Allah haali yo nelaɗo wi ni Allah wi a'udhu bi rabbil falaq ko haalano ko haali wallahu ahad as-samad lam yalid walam yulad ɗum haalani annabi sallallahu alaihi wasallam a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq ɗum ko annabi sallallahu ya yowi ni Allah kay wiyani ni hoore muɗum min sharri hasidin hasad i hol haside Allah ko mbawɗa e Allah yo ko jangoto ko qul a'udhu bi rabbin nas wi kadi Allah ene moolo himɓe kanko woni malikin nas ilahin nas ha yetti nde joofi ɗeɗo fof o hokki ɗum annabi sallallahu alaihi wasallam qul alhamdulillah nana Qur'an qul alhamdulillah rabbil alamin sifa joomiraɗo arrahmanir rahim maliku inde makko teddude ɓe mbi malik ɓe mbi malik ɓe mbi mallak ɓe mbi milk jiɗiɗi fof ari yawmiddini an annabi sallallahu alaihi wasallam iyyaka na'budu wiɓe noon mbiya noon joome o wa iyyaka nasta'in wona kamɓe Allah holmo wallidorto mbiɗon ko Allah wi noon Allah haali kay Allah haal kono wi ko annabi wi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima so tawi ko Allah wi ni mbiɗon ko Allah haali holmo Allah wiyata yo fewn ɗum ko namdal ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ɓe neminɗa e dow muɗumen ɓe holmo Allah ñagoto afiya ko Allah haali kono o wi ko annabi sallam bi ni yo jabodire mabɓe ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim wonde an annabi sallam wi ni ñawko ngam innaka la tahdi ila siratal mustaqimin an ka pewno faade e lawol gonga jiida e suratu Luqman no human binneji e jahata ganda ko jahata ganda ko pirtata ganda Qur'ana mbi innaka la tahdi man ahbabta an annabi sallam ɓe pirdi ɗum an a wawa fewnude kala mo jiɗɗa penale mabɓe e fasiqagu mabɓe e nafuqagu mabɓe eɓe jeddiri ɗum ɓe mbi wonde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum wawa fewnude kala mo yiiɗi ɓe mbi ni ɓe tukuni e oɗo aaye puural mabɓe mbimi e majjere mabɓe ni waram 46 85 49 84
80. Naam. 46 85 49 80. Naam. 47 13. Naam. 86 04. Naam. mbimi wiide on nelaɗo wawa fewnude kala mo yiɗi. Naam. O ko ɗum firi mbimi on pen hande on pen janngo. Naam. Allah ne wawi nahu. Naam. ene wawi arab. Naam. onon pirɗon ayo innaka la tahdi man ahbabta. Naam. mbaɗɗon ko innaka la tahdi man tuhibbu e fira moɗon. Naam. mbiɗo nelaɗo wawa wona kala mo yiɗi. fewno wala mo wawi fe ala. Naam. innaka la tahdi man ahbabta. Naam. o Abdul Muttalib mo jiɗɗa o a fewnta ɗum wona ɓe fof wona gonga. Naam. innaka la tahdi man ahbabta. Naam. wona an annabi sallam a wawa fewnude kala mo jiɗɗa. Naam. wona annabi sallam nde haalata nde haaldade yimɓe fof. Naam. haalta koye bamum. kadi tabbata yel moɗo kadi jaaɗo ne. Naam. innaka la tahdi man ahbabta o mo jiɗɗa mo kalta o. Naam. walla Allah natti andude kadi ishara e damire fof o ganda. Naam. ɗum woni nahu mon. Naam. innaka la tahdi man ahbabta woppu. Naam. o mo jiɗɗa wona o pewnta wawa. Naam. kono wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim sabu an ka pewno o. Naam. fade lawol gonga. Naam. ɗum woni hidna siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim. Naam. oɗo Abdul Talib mo jiɗɗa o a fewnata ɗum an. Naam. ko jiɗɗamo ko fof a fewntamo. Naam. mbatton noon innaka la tahdi man tuhibbu. Naam. onon kono pirɗon an a fewnta kala mo jiɗɗa. Naam. ala laaɗum wiyanni on. Naam. goto tan wiya. Naam. acce ƴettude neɗɗo goto mbaɗo e jimla yimɓe fof. Naam. galle Abou Lahabine kadi koni mbaɗɗon yimɓe fof nanɗon hay babiraɓe mbaɗon nanɗon hen. Naam. taw galle Abou Lahabine me mola rarela ɗum. Naam. Naam. innaka la tahdi man ahbabta. Naam. oɗo mo jiɗɗa. Naam. wona kala mo jiɗɗa. e firoji moɗon wonani. Naam. e fir kalnoɗo. Naam. mbinoɗo wal haadi ila siratikal mustaqim. Naam. e salatul fatiha lima ughliqa. Naam. o yeddi on o wi wal haadi ila siratikal mustaqim. wona gonga sabu ni sallam sabu Allah wi innaka la tahdi man ahbabta. Naam. an sallam wa fino kala mo jiɗɗa jiɗɗa. Naam. Oustaz a faami. wallahi mi faami kono ceerdo ɗo kalla ɗo oɗo firono yaaji de wiide nelaɗo wawi tan yettinde ko message o kono fewniɗo neɗɗo ɗum ko ɗum hakkillaji mabɓe pamari. Naam. e bonne dagal mabɓe. Naam. e wasde ɓe yurnade e heñade ɓe. Naam. ene yaaji ko mbiɗa ko mi yi ɗum. Naam. mi nani ɗum. Naam. goo mi heeɗima ɗum ɗiɗi. Naam. kono kalnotomami ko kay. Naam. ene wi keng. Naam. iwata kengde kengiri keng. Naam. innaka la tahdi man tuhibbu. Naam. awa fewnude kala mo jiɗɗa. Naam. ala o man ahbabta o mo jiɗɗa o. Naam. mo haldanno bammo walla bamma ko ali hen wona doɗɗo rewa ka toon. Naam. o haalde sahabaɓe kadi. Naam. walla Naam. o haalde liƴƴi arbeɓe. Naam. bamma goto haalde. Naam. man ahbabta o mo jiɗɗa. o a fewnta ɗum. Naam. o fewata. Naam. ha. Naam. wa innaka la tahdi Naam. ila siratal mustaqim. Naam. ngol lawol de woni ihdina siratal mustaqim siratal ladina. Naam. won annabi mo juulla e muɗum. Naam. wal haadi pewno wo. Naam. wona o jaggana tan o ɓuccir ɗum loocol ɓurni ala ko haalan ɗum ko nafata ɗum ar jaɓɓo hade lawi sharika lahu. Naam. ar bat ko moƴƴi ar woppu ko boni. Naam. wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim. Naam. an ka pewno faade laaɓol. Naam. moƴƴol. Naam. goppen sirku. Naam. goppon ko boni. Naam. goppon ɗum ɗo goppon ɗum ɗo ko ɗum o haalanno. Naam. nden Najasi en jeehi Habsa. Naam. ndo Jafar en. Naam. nden Najasi namdiɓe. wona komin ñamannoɓe jibaji. Naam. komin ubbano ɓiɓɓe amen. komin waɗanoɓe ni. Allah nella amen oɗo. Naam. fewni min. Naam. huccitini min e ɗum ɗo. Naam. ɓen pewani. Naam. ɗum woni wata haadi wona widdema ko fewni ɗumen. Naam. ala Abou Talib goto wiya o a wawa fewnu ɗum. Naam. wona a wawa fewnude kala mo jiɗɗa. Naam. abada yoɓe jaaɓe ƴeewa kadi. Naam. ɗabbari en. Naam. ibnu kasir en. Naam. ibnu galil en. ngapari yoɓe jaa. Naam. yoɓe jaa ɗum yiɗi fof ɓe jaa. Naam. ko noon ko woni garat min ko woni ha jaam e mabɓe. Naam. so tawi oɗon jedda kay gadde e taw pirton ɗum. Naam. min hokkinima ram goto hokkinima ram ɗiɗi ɓe suuɗaki. Naam.
kalmu kadi ko Qur'an karim kadi iwata na'am ko mbimi koye boɗejo ɓale yittata ko yittata na'am famma noon wawi ñewde na'am ko nanɗa ko an Isa mi nani ɗum na'am innaka la tahdi man ahbabta ene firdi an la sallallahu alaihi wa sallam wala foran fe wala Allah wiyani on noon na'am yewe nahu mono yo bon simmin on nahu wiyan go fof ha wiɗon mbaɗen jumlaji waɗi gasi hala innaka la tahdi man ahbabta man istiqbal walla kadi hay ɗum ngal wodani ahbabta woni bele kadi fiile fayil moɗon kan jehon hol yon muhaddata Abu Talib on goto haalde o wiyani kala mo yiɗi omo fewna o yiɗi omo fewna o yiɗi omo fewna qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni ndewi ame ko tindiɗan men ko wona ɗon ɓoosami walla ɗon ñoƴƴami walla ɗon ŋoci walla ɗon ndunduɓe ala ndewi eko kaaranmi ko eko jamiranmi o ko wama atakum rasulu fakhuzuhu kala ko nelaɗo adde e moɗon wi ko min mbi nangue ha tiiɗa ma en de qonnal hawa in huwa illa wahyun yuha ko haalta sowona gonga sowona ko ummori am faade e makko kanko ani sallam son ganda tinno ko moƴƴi qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni ndewe e jamirojam eko jamirmi tawi koko moƴƴi mbi mbaɗe so tawi koko boni mi wonne boni goppe ma amartukum bi shay'in mbaɗe fodde ko mbawɗon wa in nahaytukum so tawi mi haɗi on goppe mullagal ma qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wona nelaɗo wiyede wal haali salatul fatiha lima ghuriga haali hen ko haalino wiye wal haadi ila siratikal mustaqim mbiyon wona gonga kono gonɓe gona gonga on jogorani wonde e gonga kono on nanat gonga ha mayon caloɗe kono ko gonga nan toon jaɓon kono gonga nan toon weeli metti ko gonga tan nan toon min kay ɗo am ɗo mi anda ko heddi ko wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim an annabi sallallahu alaihi wasallam ka pe ono tigi faade lawol poccingol ngol jinmi ngol siratal illahi alladhi lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al azizul hakim Allah diɗo horum alladhi on lahu ma fis samawati kanko je kala ko ne leydi asman fof ha goto rendani wa huwa al azizul hakim mi ñeñuɗo e ko waɗata ko tedduɗo kadi e ko waɗata ko walla ustaz mashallah noy la taadi mon ma no mana hababta ko o mo yidda an an sallallahu odo mo dewda jam ayalam aya am qul la ilaha illa allah o yala qul la ilaha illa allah mi defana ma aljanna kadi kambe kadi be mbi kadi ceerno wa defana dum aljanna la sallallahu dewi abu tamin yo la ilaha illa allah defana dum aljanna kiba non di jullo kadi biido kadi la ilaha illa la ilaha illa allah be teme dere subaka fof no fotiri e kikido fof no fotiri o do kadi wiye kadi kamne kadi handani aljanna ka wisa Allah holno julɗo sellinirta e ɓendi muɗum ene yiɗi Allah ene yiɗi en laaɗo sallam ene yiɗi din l'islam ene tabitini ko woni e muɗum ko Allah tan waɗi ɗum ko Allah tan jeeyi goonga fina subaka gila subaka ha nangue muta ronka wiido astahfirullah jooɗo tan mintaji sappo walla mintaji nogas walla sappo e joyyi wiya ene yiɗi Allah laaɗo sallam wi min ɓuri on famɗude bakkatuji kono ñalawma fof mbaɗa yaafno Allah fodde laabi temedere walla capanɗe jeeɗi kono ari ha e temedere he hiba anon golle ma fof ko bande golle ma fof anda hen ni anda hoore anda laaci andani julɗa andani juulata anda ko juulata anda ko ñamɗa anda ko ñammintiɗa anda ko ñamminta andi hol bani ma neni saga ɗo astahfirullah taw ko batta astahfirullah mo mbiyata o oto woni aɗa wawi faltade mi wino ni nane mi ñohino ɗo mi yehino ɗo mi darino ɗo mi daari ga aɗa wawi faltade ɗum rasulullah waɗi ɗum cheikhuna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ari waɗanima tembere wi ɗum no nelaɗo sallam wino ni temedere nde andi waɗum temedere i koko woni ɗum sirku nelaɗo waɗan ɗum walla onon fof min ɓuuri famɗude bakkatiji
kono nyalamu fof mbaɗi astaghfirullah laabi temedere ɗum ɗo so tawi wiyama nelaɗo sallam waɗani ɗum sahaba mbaɗani ɗum bandiraɓe min wiyata Bukhari to wiyata Muslim ga wiyata Kafiri ga ala ko gandumi en laaɓi ko koko wi ceere ko laaɓani ko mi anda ko ɓurimi gandal ko payto ceerno ma mulli kam Allah hokki fof timmal e muñal e fof kañum Allah hokki kono amma kay nelawma neɗɗo kam mo nanngani lawol Cheikh Ahmad Tidiane so wima on waɗa ñalawma astahfirullah laabi temedere o fen wona gonga so wima waɗa ñalawma omo juula e annabi sallam o fen hay sino noon ko salatuyel maɓɓe pari caccayel ngel kama salat ala Ibrahima o takki Ibrahima o ronkama ha hande duuɓi ɗiɗi wiɓe kalɗo Allah juuli Ibrahima ronkama Allah juulano Ibrahima juulata Ibrahima jogata julde Ibrahima inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ko Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kanko tan tawi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa la sallu ala Ibrahim so tawi mbimi salatu Ibrahima ɗo Allah juuli Ibrahima ene woodi gadde wona force wona jidde wona haydara kono ɗemgal am ngal kay rewi kama sallayta on ko haram allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim mi jaɓi wa ala ali Muhammadin mi jaɓi kono kama sallayta ko haram mbimi ala Ibrahima kama sallayta o kono julɗa Ibrahima Allah julani mum en kala kadi en kaltata hani mayɗo ɗo fof heddiɗo noon sartuji ala nabi fof node potiri kala no jiɗɗa jafoɗon julde annabi sallam allahumma salli wa sallim taw ko ala sayyidina Muhammadin ene yaaji allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa sallim ene yaaji ene wona ebo mbimi kama sallata o ko haram mbimi ɗum ala fof ndewaton ɗum sono jiiɗi nden noon hay Firawna en walla arɓe fo ala ko nafata defde fatan nden ɗon min wondaka deftere bindi wondaka Samba haali gandumi ko woni alah sallam tabitini ko Allah tabitini e deftere muɗum he Allah meeɗani julde hi annabi goto sowona annabi sallam guitte ɓuuri fof ɗe Allah hokki Ibrahima haali inni jailuka linnasi imaman komi mbaɗowoma ka almami Ibrahima weltora wima min zurriyati e leñuram e ɓiɓɓam ɗum ala hen a faka hen jailuka linnasi imaman wa min zurriyati wala Allah wimo ala a tawa ala mi tawa kay walla yiɗa a welaka ala mboɗo wela kay kono namdata tan wallahi ko noon tigui ay annon ko a rewɓe tigui an renditam e rewɓe manda ko Fama Ndiaye manda ko Fatimata Ndiaye en Mariam Ba en Hawa Ba en mi yetti on kam tawadam ɓennude mi jaari on kadi o wi ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin haalani annabi sallallahu alaihi wasallam ne jarri bo rem Ibrahima konngudi min tan e muɗum wona julde de so tawi ko julde nde yoɓe kal fa atamma hunna o timmini konngudi ɗi jarri bori mum ɗi waɗɗi e golle ɗi jarri bori mum fof o jaɓi o muñi ha Ibrahima muñal mum ha gasi a timmi ha gasi o wi ɗum noon idan inni jailuka linnasi imaman yimɓe noon ɓe gonduɗa ɓeydi zamanu ma o wona yimɓe fof de kadi ala fattabi millata Ibrahima nan ɗon millata Ibrahima hani fan nan ɗon kono e zamanu makko o jailuka linnasi imaman qala min zurriyati Ibrahima wi mo waɗnam hen korejam leñolam o wi ala Allah wi ala ngam la yanalu ahadi adh-dhalimin neɗɗo toñowo barowo keftowo penowo gujowo ala on heɓata holaramde joni a faami sa famani kadi ɗum tan joƴƴino ha pamodire ɗo kam mi faami kono hol ko Ibrahima gollani Allah ha inde makko wono duwore ko ɗum woni namdalam ngal ko onon duwori Ibrahima minen kam min duwora Ibrahima jogorani duworade Ibrahima min juulani Ibrahima min juulata koye annabi sallallahu alaihi wasallam walla minen min juuli koye annabi sallallahu alaihi wasallam min juulani Ibrahima ko Allah gollani Ibrahima walla ko Allah waɗani Ibrahima nana e Qur'an tan o yettala Ibrahima nan ɗon wa azin fin nasi bil hajji nan ɗon inna awwala baytin wudi'a lin-nasi alladhi Bakara Mubarakan nan ɗon suufi Musa so Ibrahima nan ɗon capanɗe jeetati e quelque Ibrahima nan toon Allah haalani ko haalde makko so wona ɗum o wi rabbi
holno ngurtinirta ko mbarnoɗa ko rabbi arini kafatoyil mawte ɗum deɓe kaldi ɗum ɗum ko salatu ande haali wona haala rabbi arini kayfa tuhil mawte ibrahima ɗaɓani won tan ɗum ndiyam o wi ɗum a walam tumin ko ibrahima wiyata a gonɗinani ibrahima bale mbaɗa gonɗini heɗon moƴƴi weltanima kono ni jinmi ibrahima wimo walakin li yadma inna qalbi ha ɓerdam huuɓindo mbaɗani kay ko mbiɗa ko aɗa wawi aɗa wawi ko mbatta ko kadi aɗa waɗa kono ko hami ɓerdo ha ɓerdam nde huuɓinde ɗum woni ala bi dhicrillahi tatma innul qulub koye jangtade Allah zicruji Allah woni ko ɓernde heɓinto faade e jomum so ɓerde ma hiɓɓinaki ala ko mbawɗa wadde ceerno Issa walla liyatma inna qalbi alayhum bisimilla Allah sowani segani wimo jaggu ndiwriji 4 o jaggi ndiwriji 4 wimo hirsu walla war o wari ɗaɗi maayi ɗi maayi aɗa ñanden mbaɗa ko Allah wi yo war Ibrahima kam dañi ɗo kadma ko haali ɗiɗo ndiwriji kam ma ñawde makko janggo yo mal yamata o jaggi tan ndiwri on janno o anda kono ko ɓesko no anda to jeeyi jagga tan ɗeɗɗa tan ha maaya Allah wimo loppo ha ɗigga kanko Ibrahima omon tan omo lebta tan ɓe kon ɗo colon ɗoggi tan ha wonte pundi condi o yimɓe jaro o wi kala hen ndiwri goytiri ƴettu mbaɗoya ɗum e kaaƴe ɗeya ala kulli jabalin so tawi noon ko mbi kulli bid'atin ala kulli jabalin wona kaaƴe ɗe fode walla o waɗi jaafa ɗon ala kulli jabalin kala hen ndiwri o ɗi 4 o ƴetti kaaƴe 4 goto hen fof o addi condi muɗum o waɗi e hayre he alimoya o waɗi hen ha gasa nden o waɗi ha o gayni Allah wi nodduɗi o noddi goto fof inde mum e ndiwri ɗi ɓe gari dari te kanko de o duggono ceero Alaji Issa baɗɗo ni o so juuli Annabi sallam ene suude mi wadde Allah Ibrahima ko haalna ko waɗi hakkude maɓɓe ko o wi ɗum yo waɗ ɓari ha gayni o holli ɗum dalilu so juule Ibrahima omo ene suuɗo Annabi sallam ene suuɗum sahabaɓe salatul fatiha kam so tawi sahabaɓe mbaɗani walla so suuɗi ɗum sahabaɓe ari kam e inde makko arde kadi kono moƴƴi ala hen fof ko ni ala hen fof ko ani walla ko nini kono so tawi o juule Ibrahima kay no holliri mo dalil no Annabi sallam so ɓe mbi e ɓe namdima ɗum hadis maɓɓe ñawɗo e holno min juulirta Ibrahima holno min juulirta ma koye salatu Ibrahima i Allah wi o juuli Annabi sallam sahabaɓe kadi namdo kadi neraɗo kadi wi ko salatu Ibrahima te Allah wiyanimo noon Allah wiyani ɓe jiwi Ibrahima de Allah wiyani kadi yo lengin sahabaɓe salatu Ibrahima so tawi o wi ɓe noon yoɓe gaddu nane bowal Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim koni kono kama sallata ila Ibrahima ɓen ko haram Allah juulani Ibrahima ya woyli kadi on kibbiɗo kadi kama sallayta o woyli wodni on sabu o takki Allah goo o takki Annabi sallallahu alaihi wasallam 2 o takki Ibrahima 3 neɗɗo noon mataw daranno ko baraji wona bakkatuji te ko ɓuri harmode fof ko fendi e dow Allah fendi e dow Nabi sallam takku ɗum ko keferu ɓe guittataɓe jogara ettude Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ɗo ene selli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ene selli kama barakta ene sellinoyi keng ha kengti kengri keng kono kama sallay tan mimo ko haram Bukhari wawa ittu ɗum Muslim wawa ittu ɗum ko woni e deftere Allah ko Allah wi yoɓe juuli Annabi sallam ko Bukhari Muslim e kefere fay goto wawa ittu ɗum windama yo momtama yo fof ala ko nafa ko Allah wi ko ɗum tan juula tan ko Annabi sallam goɗɗo juulaka ready joni kama kalan ɗon ko innaka la tahdi man ahbabta a wona pewnowo oɗo mo jiɗɗa goto
waɗanɗo ahbabtum waɗanɗo ahbabna wona ahbabtuhum ahbabtahum abdaftum fof waɗani ahbabtahum ma ala hen innaka la tahdi man ahbabta o gormo yi ɗum woni la tahdi man tuhibbu o mo jiɗɗa ta o sa irimo yes to maraba la tuhibbu feewa man ahbabta feewa goɗɗo ala hen innaka la tahdi man tuhibbu ala o mo jiɗɗa innaka la tahdi man ahbabta e o mo jiɗɗa woni ɗiɗi ko noon so wona noon mbiyala waddi min waga no dullali tan anani oɗo masala ko ni ɗi masalaji ene keewi oɗo fatihatul kitab mo jiiɗa o jeppima laabi ɗiɗi caggal iqra bismi rabbika alladi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladi allama bil qalam kuɗol ko goto walla koɗi kuɗol mbimi ko Allah wi wona min mbi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam nun wal qalami wa ma yasturuna wana ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام قرأينكم ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام ولا قلم كفر ترى بولار كودي إذا بي وانا بي قلم بي داو بوتي كا كودي هم بداين باس دي بنون فام دي كم بفيروبه من نون ko Allah ande ko woni don wal qalami wa ma yasduruna nun ko nyaawoje wal aqlamu wal qalami wal kala no potire goto en fof malaikaji nana e nder e dubba labbonen binda wodani ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام kala ko woni e leydi he ko haalani asman wonti ledde e kudi ene windire maaje ɗe fof kadi on jangi ɗum fof mbatte tan daha en gombe gandi kam kuɗol ko windirte kona wal bahru yamuddu min ba'di sab'atu aburin maayo hen fof kadi maayi ɗe jeeɗiɗi gasanda bawal Allah ngal hoddiro ko kalan ɗum mo mbiyata al arshi ɗum mbiɗon ko famɗo wal qalami kuɗol hoddirngol wa ma yasnuruna e ko ɓe bindata ko wona ko windete ko wona bindowo walla wa ma yasnuruna kadi wona jammu oɗon gandi ɓen kamɓe bindoɓe kiraman kari binan Allah ɗo ari fof addaɓe hen kamɓe malikaji ɗi walla ɗum woni o wima arrahman sa anda ko inde makko walla Allah mal Qur'an gandindo nde ɗo deftere arrahman Allah mal Qur'an khalaqal insan neɗɗo o Allah mahul bayan andi mo ceernugol Allah ko wona Allah gonga ko wona gonga ko yodde ko feewi ويقع يقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق يقرأ وربك الأكرم علم بالقلم no andiri neɗɗo ko woni ko andano ko woni ko noon andir kulol ngol ko windete ko ceerno defoɗa yewmi daymo ɗeɗo geɗe fof so tawi oɗo ana a faami tan ko peje tati wonen tan koko Allah haali taw kañum wi e ko o haalani kanko wi e ko o wi taw o haalani fof nane Qur'an woto ƴette mana goto walla harfu goto piron ɗum tan on ɗon jumla koni tan mbayi ɗum addani on majjere on pamata ko Allah haali e ko haali e ɓe o haaldata ɓe nde mbaɗon ko jiɗɗon ko anani
so tawi koye hakkude makko e annabaɓe e yidde famnudema tan ha jaawa famde nde Zakaria alayhi salatu wassalam ñaaguimo kanko jomiraɗo kañum de nayi debbo muɗum mawni ala hay ɓinguel mo haalan ɗum annabi sallallahu alaihi wasallam karfe 5 teleni annabi sallam ɗa ko nun halfere wotere teddugal annabi o kaf ha ya ayin sad kaf o so tawi e natiri ɗum annabaɓe o haali ɗon ɓe waskuru fil kitabi ibrahima waskuru fil kitabi maryama waskuru fil kitabi moussa waskuru fil kitabi ismaila waskuru ismail idris karfe 5 annabaɓe jaw ya hippotu gamil ma jaw ha ya ayin sad ɗo ko woni ɗo ko dicre ko jamtol rahmata rabbika yurmede joome faade e abdahu maccuɗo makko Zakariya on tuma naada rabbahu ne noddi joomum ida an khafiyan ene ñumbo sikki Allah nanani Isa jiloɗo haaldanno ɓerde tan habata ñumbani e joom Allah ndegenani sakti ɗum nani walko Zakariya wi ɓe naada rabbune dan khafiyan rabbi inni wa ana min lekum nayejo kam ɓuri Allah andude wona miijo ko ɓerde ha kono mi ari danandi Allah ni Allah ni yamin mani yarum kañum andi duma gamen ko tajenma aɗa haala ngal no cufurde andi cuforɗa Isa ha Allah wi noon ko ni Allah wi isnaada rabbuhu ko Zakariya kono ko Allah haali Zakariya wi kono ko Allah haali mais noon Zakariya Allah wi anda Allah wi ko Allah haali han ma yawi ko Allah wi ɗum ɗo kay ko Allah haali kono wona kañum wi walla an joni so tawi communiqué ji batteɗe ɗereje maɗi wona mbiyataɗo ɓogui jawnajo saɗa wullo kaari addi o wullango wodi ko an haali walla ko Allah ko on haali toon wona ko an haali ni way minni wasa ala rashi walam akun bidu ay kara bi shagiyan mi tampi mi jortaki e noddude ma he worade ko majjir tan jinmi haɗa Allah ko jogori wadde wa inni khiftul mawayli min rayi ɓe kalda e ɗum ha to Zakariya haalno kon kadi Zakariya ñaaguima o jaɓani ɗum no Ibrahima wino to Allah ni ari ni kaftu il mawte Allah wimo alamtu mela holaki Zakariya kam no jaabima ga Allah wi holno nañiram ɓiɗɗu kadi ko kañum ñaaguinode waɗa na kanko ñaaguino habli min no donc zuriyat tayyibatan hiftul mawali nde Allah haalimo mbaɗo ko ɗum holno ɗum amnorto min ko naggam jaranmi debban ko naggam jarata mbiyama ɗen ɗum Allah wela deƴƴindemo wiyama o qad khalaqtuka min qablu walam taku shay'an mi tagima ta yayi ndala aɗa haalnam no mbaɗami aɗa haalnam nduɓon waɗ walla walla kadi ko Zakariya wi ni wona ko Zakariya wi ni kono ko Allah haali qad khalaqtuka min qablu walam taku shay'an a faami ɗo ko Zakariya wi kono ko Allah haali wi ani an Zakariya mbaɗ arsigin ma ɓiɗɗo tedduɗo mo hay goto momi innirani hay goto taw inde mum ala min qabli sawiyan gulamin ismuhu Yahya min qablu walam naj'al lahu min qabli samiyan ɗo ko Allah wi ni wona Zakariya wona o jaabi
non ko jaabi ko hagas نعم Allah wi mo kar khalaqtu min qalor ko yen نعم haali ko haalen ko نعم mami hokke cugorel bangel ni نعم demdugel batugel ni haali hagas نعم وبرم بوالديه نعم كودي غانو ينامكو نعم ولا ما يكون جابرا أصيا نعم ولا رساكو كون دون ريانكي نعم كدي وسلام عليه نعم كيسال ونما يو ونمكو نعم دو مكو نعم wana kisal waze varede نعم wala waze yeddede نعم wala waze hirsede alade نعم ko kisal to bangi alla to نعم kan ko wadi ko kisdo kon ko kisal kisal نعم so ya kisal ko hisdato Allah نعم wana ga aduna ka نعم hisdato Allah to نعم wa salamun alayhi نعم kisal yo won e makko نعم gabbangal amen نعم ko mala be wi cer ko min dokuma نعم yawma wulida نعم yanda o jibina ande نعم wa yawma yamutu نعم e nyande o jogori maayde de نعم sindo kisal wona wana silama wartam نعم wona tayleki bandam isa نعم wallahi wala ha wa yawma yub'as hayyan نعم yanda kadi o jogori kadi ummitinede kadi نعم wondi e kisal min jomiraado bana hokki mudum نعم zagara kam yehi نعم wi annabi sallallahu alaihi wasallam نعم in jangtono ma jangto نعم واذكر في الكتاب مريم نعم واذكر نعم ko kanko Allah wi نعم wona في الكتاب مريم نعم إذ انتبذت نعم من أهلها مكانا شرقيا نعم من فوق الله حالي نعم فاتخذت نعم من دونهم حجابا نعم وودي إيم مكبه نعم لأنه ودي فيما نعم فأرسلنا إليها روحنا نعم فتمثل لها بشرا سويا نعم من فوق حال الله نعم واذكر في كتاب مريم نعم إذ انتبذت نعم من أهلها نعم مكانا شرقيا نعم فاتخذت نعم من دونهم نعم حجابا نعم فأرسلنا نعم إليها روحنا نعم بوتي ونسبه قال سبه لا الله حالي نعم فتمثل لها بشرا سويا نعم gaddani min gamnani mo neddo tan poddo mom fata de jagila makko نعم kanko Mariam de wonto nde soyni Jibril en dari نعم qalat نعم inni a'udhu birrahmani minka نعم Allah en wi mbar molima Allah en wi mbar moli Allah kono ko Mariam ko Allah haali نعم de gagede ko kanko haali sappo de نعم kanko kadi wi نعم واذكر في كتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا نعم فاتخذت من دونهم حجابا نعم فأرسلنا إليها روحنا نعم فتمثل لها بشرا سويا نعم ديكو كانكو وي كانكو حالي نعم eko haali نعم ko wi dum do kanko wi kanko haali نعم selli wala sellando selli Maryam نعم inni kayum bi نعم wana Allah wi inni a'udhu birrahman min gade Allah haal ko Maryam bi mo andina Nabi sallallahu نعم inni a'udhu birrahman minka نعم in kunta taqiyan نعم Maryam ko ni wi Jibril bi نعم inni a'udhu birrahman minka qala inna ma'ana rasulu rabbik نعم ay do wana Maryam wana Allah ko Jibril ndeke non so mbi Qur'an fof Allah bi نعم Allah Isa kabaru mu نعم Allah haali gedal mu نعم Maryam haali gedal mu نعم Jibril en haala inna ma ana rasulu rabbik نعم li ahaba laki ghulaman zakiyan نعم Allah en wawno wadde mo ko yidi ko fo نعم kono ala min ko min laado joome نعم hami addan ma bingel gorel نعم hali mo kadi biddo gorko na debbo li ahaba laki ghulaman zakiyan نعم Jibril wini نعم darima نعم Allah ruttani نعم ko haali go نعم ala ko Maryam rutti kadi نعم qalat anna yakuni li ghulamun نعم Allah en wini نعم نعم walam yamsasni basharun نعم wana Allah wini ko Maryam wini نعم walam aku baghiyan نعم kadi wona jaho way laabi keddotodo hoore mere نعم mo watta misor نعم jom mes نعم ben gol banani نعم
e hoɓe ko e laaɓi ɓe haaloɓe télé yi ngala ko ɓe kala waɗama ko bakayen ɓe gon bewɓe waɗama ko bakayen jibril wimo kazalik qala rabbuka min de ko jamata mbi kam ni ko buttema huwa alayhi hayyinun Allah wini kañum ko yeddi ko huwa ɗum alayhi hayyinun ko woni ɗon ɗo kazalik qala rabbuka ولنجعله آية منا آية للناس ورحمة منا من بدرني amin mbaɗa ka hawnide e ka ɓurde hawnade e kawisa amen debbo jibina taw wontani e gorko kadi wontana ɗum jaam jaam ñalla waala hay goto hala ko wawi hen ولنجعله آية للناس ورحمة منا ɗum ko yurmede amen e bani adama en ɓe yeddoɓe jedda yoɓɓe jiya jaɓoɓe jaɓa foof kadi min jaa foof wa kana amara magdiyan min mbaɗi ɗum ko ɓooyi wona janvier wona février ala ɓooyi gila korka daraki Allah ene jokka ko haalno to ko par ce que kitama rami den tabadat min ala rendu wi fa hamalatuhu o rondi ɓinguel ngel caggal nde jibrilu wutti e makko fa hamalatuhu fantabadat bi makanan qasiyan o wuɗi yimɓe fa ajaaha al makhadu Allah wini ila juz'in nakhlati omo eles tamaroɓe qalat wona Allah wiyani ya laytani mittu qabla hada Allah wini Mariam wini kono ko Allah haali wa kuntu nisen masiyan mi laato ko mi neɗɗo tan jejjitaɗo yaade sama fuu yaade samba gueɗe a gueyen fanadaha Allah wahayi jibrilu min tahtiha elastamoroy ko woni ki wonko jibril wimo wonko Allah wiyomi Mariam Allah tahzani wimo to suno wata suno o huzzi ilayki bi juz'in nakhlati taw hege warimo nde rondi Isa nde e ndew jibinde nde rondi Isa omo yara e duuɓi jeenayi waktuji jeenayi o rondi Isa o jibin gar ja'ala rabbuki tahtaki sariyan Allah waɗima ɗo lestamoro ɗo gonɗa ɗo waɗi ɗon fof o huzzi ilayki bi juz'in nakhlati ko jibril joni haalanta ko Allah wi ko Allah kay sertama ko tan gueɗe wimo waali waɗina jalo ayatel nas wa rahmatan minna heddima jibril kay en faye makko tasaqat alayki ma tamaroje jane maɗa fakuli washrabi Allah wimo ya ñaam ya yar wagarri aynan kadi ɓuɓna ɓerde maɗa e ko dañɗa ko wodi suno la tasani فيما ترين من البشر أحدا كان نجيدا غوتو يمبي يا وابي وين إيسا ان جورناليست جي لنغو اني بما السلام عليكم على بيني ملاهن فقولي إني نذرت للرحمن صوما هي يد ورجابو كومي تكان دو جومم كواركا كو دجيره فلن أكلم اليوم إنسيا من هذا هي غوتو Allah wiya noon fa atat bihi aw ma tahmiluhu Allah waɗi waɗanno rentinimo jertinimo hokkimo belemma o addi ɓinguel o joguimo hawalare sura en yima tan ande a waɗi bone kadi ko mbaɗanɗa ko ne sikkano yiɗa fa moyni waɗi mari fa atat bihi aw ma tahmiluhu ko Allah wini قالوا يا مريم وانا لوي ko kanyum haali Mariam ɓeye mbi Allah haali Allah wiyani ya Mariam lagar jiiti ceen fariyande walla ko Allah wi noon qalu ya Mariamu lagar jiiti shay'an fariyan Allah wi kono ko Mariam haali yimɓe kaali e Mariam goɗɗo konngol bongol يا مريم لقد جئت شيئا فريا
adi hunde aninde min yidi hamnide somde نعم لقد جئت شيئا فريا نعم يا أخت هارون نعم banum debbo haruna oɗo haruna ñande o maayi نعم tokaraɓe makko hakke moƴƴere ma oɗo wona haruna mo musa o de mo waari mo jaggano tan ha ɓulli o wona o o ko bani ko debbo bani gorko kanko seedatno mariam musa ibnu amran e mariam ɓen timran ɓeɗo fof goto kono harunaji ɗi ɗi gona goto ya wofta harun an banum debbo haruna ma kana abuki mara asaw in min gande ba ma ko moƴƴo yummani kadi ko moƴƴo konngol ngol naati mo o weno moto sunnu kadi o haalda e goto kono o juufi isa o kalde ngel ɗo fa karete ɗe yoɓe ƴeew wona ɗum kay waɗi ka bone ma tan aɗa kay waɗo kallimon kana filmade sabiya min kalma ha jomin goƴa jamin aɗa joofo min tekke wonde men tekke holno min kaldata gongel e tekke isa yaddantake ɗon wiɓe inni abdoullahi ko ardi to fota ko maccuɗo allah wona allah de yoɓe ɗon isa ko allah isa kam wi ko inni abdoullahi kadi ɗo gonmi mbaɗa fito e tekkam ɗo atani el kitaba mi adnama deftere nde ñawiran mi leñolam te a hiyata e jungo sa jaggama tan aɗa ñaawa babiraɓe aɗani ala ko wawi ko kañum tan wawi babiraɓe heccuɓe babma en heppuinanma mbi atani el kitaba mi adnama deftere yomi ñawru on kadi ɓaɗa jaɗani ne mbiyan ɗo leeli yimɓe ɗo komi annabi waɗi kam ɗum fadani ha duuɓi 40 co isa hammadi waja hami gayna wajalani nabiyan kadi wajalani mubarakan komi mbaɗa aɗa barke e leydi he komi mbaɗa aɗa barke somi yeehi dow komi mbaɗa aɗa barke ayne makkundu kala ɗo gonmi koye barke tan gondumi wona allah ene wawi yimo de walla goɗɗum e ala kanko haalanta hoore makko hankkadi o hakkude makko yimɓe nene makko e nanɗa dari tan kañum en najiri fi jungo ndu addi ko ɓuuri ɗum doole wa usani bisolati wa zakati ma ɗum to hayyan o waggini kam no ha julde e laɓɓina ittude asakal fodde ko potimi ittude asakal e dewal makko ko eko jogui ɗum ko ma ɗum to hayyan ɗo ande mbaɗa wuuri wala somayi ذلك عيسى بن مريم o loggili fiyam so ɗum ɗo woni qissa hakkude meɗen mariam e hakkudam e moɗon onon qur'anul karim koko allah haali taw kañum wi e ko allah wi taw haalani e ko allah haalani goɗɗo haali assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbaɗa salmina dendagal ɓe salmina ɓe fof no potiri hoore hoore kono ɓe mbima ko to o yoni so gonga ko Allah ni so fenani kadi kamɓe hen toon en calmini Ceerno Ndiaye Baro en donima dendagal kadi bandiraɓe waɗoɓe ziyaraji ɓe e wannoɓe ziyaraji ɓe foof yo Allah jaabo ko duwa ko ziyara cilon yo Allah jaabo golle ɗe yo Allah jaɓa en dowuji duwa toon ɗi ziyara guijilon e dooki ziyara sadil ziyara guijilon goɗɗo ziyara ɗo note ɗayba en dendagal ziyara wuuro Sidi dendagal ɗo ziyara foof woni e aduna he ɗum foof yo Allah waten barke yo Allah jaabo ko jogordu wedde toon ko yo Allah jaabo hen ko jogordu wedde ko Allah ene jogui ene wawi musidɗo moɗon Ahmed Tidiane Alpha Ba ɗo e Keheyɗi assalamu aleykum mi salmini noon kadi onon Fatima Ndiaye en Hawa Ba en eɓe mbaɗi misoraji kam dañon baraji kawren wassalam caggal nde keɗɗe ceerno men Ahmed Tidiane Alpha Mamadou Sile yewtere men ari ɗo yewtere islam eɗen ñaago Allah kadi Allah waɗi en ndenka muɗum no wondiranno ni tan en calmini dendagal jinnaɓe seereɓe Siri Fall e moƴƴuɓe to almuɗo woni foof hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh